jam waɗe mon gongol ko artude tan e namdal sehil men Tidiane Diallo o wi Boubou Niakou kamɓe mbiyata Boubou Niakou minen mbiyata tan ko Niakou ko yaltata e mum ko walla ko fewnata ko ɓuuri andirede ko jumri holno fewdirta ɗum kanko wi ko yaltata ko walla ko yaltirta ko hunde mais en réalité ɗeɗo gueɗe ɗiɗɗe o haali fo ala hen ko woni par ce que wona noon wayata Niakou kam no woodi kam ko wi ko Boubou Niakou ko kañum fewdata limbam kañum fewdata miyal e hono fewdirta ɗum ko on banggue jiɗɗen arde hay sen goni hen spécialiste muɗum wonko coyniɗen hen wonko jiiɗen hen joni Niakou kala ɗo jiiɗa ina ndemdi andu no waɗi debbi e goɗɗi hen goto fof ne jogui nafoore muɗum ɗoɗi ndendi ɗo kadi keewi maɗi gon ujunnaji ɗi kawrite nokku goto ɗi pewdi koko yula woni gaska walla woni ɗi pewdi hono wiyete widuru majji ɗi goni toon walla ɗi naate ruche majji wiyete ko ruche français e hoɗorde majji ɗi pewnatoɗe eɗi mbaɗa gueɗe majji andu kam ɗon ko diversité woni ɗon ko rewɓe worɓe pottiti ɗon en mais ko ɓuuri ko hen hewde e ñaaki ɗi wiyete ko ñaaki liggotoɗi wiyete ko les abeilles ouvrières c'est à dire ñaaki libbatiɗi kanji noon ko kanji jahata e piindi leɗɗe piindi hono wiyete huuɗo piindi ñamanteri woni gawri piindi layanteri woni ko wayno ñebben walla gueɗe mbaɗe noon e nder ndin ɗon piindi noon sa ƴeehi ha ko nder ina waɗi toon ko wiyete e nder piindi ndi ndiyam ɗam noon wiyete ko nectar o nectar noon ko ɗin on ɗo nectar hono wiyete kanko wiyata buubi ñaaki ɗi jahata ittoye ɗum itta ɗum so itti ɗum ittirta ɗum ko konduɗi men gadda gona e wadde ɗum transporté so mbaɗi ɗum transporté so gari ha ga ɗo ndendit ɗo ina goni suudu woturu totta duuɓi goɗɗi totta ɗin ɗon duuɓi goɗɗi keddiɗi ɗon ɗin joƴƴina ɗum to ndes ɗo joƴƴinta ɗum ɗo wonko woni ɗon ko wiyete sir o kadi ko kanji buubi ñaaki ɗi mbaɗi ɗum créé ɗum ɗo ɗi goni ɗon ɗi ndentiri so ɗi ndentiri e bien wona hoɗorde majji mais en même temps wonko ɗi pewdata kadi ɗi pewdata ko ina waɗi sababu holko sababini e ɗi pewda ɗum ɗo ɗi gaddoyta ɗo wiyete nectar o ndiyam ɗamato ɗam mbiɗen nana woni e nder piindi leɗɗe piindi layantiri ko wawi wonde foyeta ɗi mbaɗa ɗum transporté ɗi gadda ɗum ɗi egga toon ndiyam ɗam ɗi yoktoye ɗi gadda nokku majji ɗo ɗi kawliti ɗo wiyete eɗi tottidira e hunduko e hunduko ala ɗum ko transport o tan te ɗam ndiyam ɗam ɗi gaddoyta kadi ɗam ndiyam ko ndiyam gotam ɗam jogorɗon fewjoyde ko wiyete ko zimbam ko wiyete ko miyel mais wonko renditoyta gueɗe goɗɗe hol processus no ɗi pewdirta ɗum kadi kañum nane jogui kadi holko fewda ɗum ko holko wonata ɗon ha fewna ɗum fof kadi ine jogui sababuji muɗum ha waɗi ni en tout cas ganden tan wona ko jibinte wona ko yaltate wona ko ɓoccinte wona ko simtoto e majji ala ko hunde nde ganduɗa nde eɗi ƴetti ɗum e piindi leɗɗe piindi layantiri piindi goɗɗi ko wawi wonde fof ɗi mbaɗa transporté ko wiyete nectar so ɗi gari ɗi mbaɗa ɗum déposé so ɗi mbaɗi ɗum déposé ɗon e suudu majji ɗo e woni ma hawrita e élément goɗɗo biyeteɗe sir on élément noon ko kañum hanti renditta wona ko wiyete limba garten e audio goɗɗo taw ɗo audio tedduɗa ɓurta joni kanji buubi ñaaki ɗiyete kala ne jiiɗa eɗi ndiwa eɗi jaaha eɗi gaddo e transport o en ɗum ko ɓuuri ko hen hewde 99% andu ko gori hayso gona gori andi gona jibinoji par ce que nder majji ina waɗi ko wiyete abeille reine ɗum ko mbuubu walla taw ko ñaako ndew ngun ñaako mo nandani ñaaki keddiɗe ngun ñaako liggey maggu wona liggey mo ganduɗa ko liggey ɗe ñaaki kanko ngu heedata tan koye ɓuccukinti kadi kangu won façon nongo wuurde hangu wawi wonde ngun ɗon ñaako kangu
ɗo ngo woni ɗo ngu ñamata koko ɗi hono wiyete ko wiyete gelé royal ko ganduɗa ko nan toon ko kaandi walla tawa ko ɓuri tekkude koko ɓuri teddude ko ganduɗa ko kanji buubi ñaaki ɗi eɗi jibini ɗum taw ɗi itta ɗum koye e fabrication par ce que limbam ɗam ɗum ummoto koye e becce majji becce buubi ñaaki gori ɗi yiyete quoi ɗum mbaɗita transporté alors que galanduji mbaɗiɗo fabriqué gelé royal mbo ñaako jogol ngu wonde ndewu ñamata pendant hono wiyete gurdam mum fof kañum ko ɗum tan ñamata ɗum takat ɗum wontude ñaako nguru par ce que soɗi gaddi hono wiyete nectar o mo mbimum ɓe mbaɗi ɗi buubi gori ɗi ete mbaɗi produire ko wiyete sir on ɗonete yante e ndiyam ɗam ɗummiɗam ɗam e piindi ɗiyete ko ɗum waɗata déposé ɗum no so waɗi déposé wonko wonirta toon ko ha wawa wurnude ɓoccode ɗe ganduɗa ɗe ko mbubu ndewu ngu ɗonete wiyete ko abe royal ngu ko ngu jibini ɗum te ko mbubu gotu ngu heewi wonde ɗo adana ɗo yiɗi keewa kono so yaaɓe kanƴi fof ɗi maaya ina wawi taw kanko warata kanko gotum ko heɗɗo kanko woni kadi ko woni particularité maggo kanko mbubu hono wiyete ñaako ndewu ngu wiyete ngu wuurat ha ngu maaya ngu ñamata tawi wona ko wiyete gelé royal o ko ɗesi wayde kono kosam jibinta ɗum kay waddete koye sir ummiɗo e galanda ummiɗo ga e hoore e buubi gori ɗiyete yantay e limbam ɗama to wona kosam dana jam kañum ɗum ko ɗum kanko wuurata kanko buubu ndew ngun ɗon mbiyeten ko aɓe royal nguyete ngu wuurata ko duuɓi tati ummade duuɓi tati ɓayri duuɓi joyyi e ngu wuura ha tolete ina wawi ɓurde ɗum famɗude mais kanko e ngu wuura ha ngu wona ha ngu daña duuɓi joyyi en réalité kadi sa ƴeewi woni particularité mabɓe kanko ngu ala déplacement so ngu yiiɗi hante ngu yonte hante hano wiyete kadi ngu wona e période micca ngu yiiɗi hante yiyodirde buubi dewi gori keddiɗɗi en ngu diwat so ngu diwi kanji fof ɗi ndewa e majji lillugal majji ɗi jaaha e nder hen noon ɗin ɗon buubi dewde majji ɗi ma won hen gaddi mbaɗa accouplé e maggu mais diwata sappo noon kadi no ɓuuri ɗum famde no wawi wonde ngoni ñalawma fof noon ngu artanti ngu jooɗi ko wonta yaltude kongu ñamowo tan e ngu ɓoccitiri ñalawma fof e ngu ɓoccitiri ko ɓuuri ujunnaji ɗiɗi ɓoccode ɗin ujunnaji ɗiɗi ɓoccode noon ɗin jantata e ɗam oyo produit mbimami no wiyete nectar ina ummo e piindi so ari waɗa déposé e mumen gona jibinde hantine ina jibine larwuji ɗin jalta bon limbam noon ko holko woni objectif mum holko woni nafoore mum holko woni en fin de compte anniya hono wiyete buubi ñaaki ɗiyete woni anniya mumen ko waɗa sa ina mbawi wurde e fularaji ɗi ina mbawi wurde leɗɗe ɗe yete mais so jeehi ha ɓuuɓol ari so woni période hiver hanti jaltata mbawa yaade no jiiloyo ko ñaami gonata koye ñamtude limbam ɗam peltino ɗum wadde ko réserve waɗi pewdata réserve o en même temps ina jibina hen buubi ñaaki goɗɗi et en même temps eɗi guura hennete quoi donc ko sendi buubi ñaaki gori e buubi ñaaki buubi ñaako nguru heewi ko mawnude heewi ko hono wiyete to banggue hono wiyete banggue mawnugol muɗum heewi ko mawnude heewi ko yiitinade kañum ɓurata mawnude tawi kadi woni hen ko wiyete ɗi jogoto ko becce mawɗe biteji mum ko biteji ɓutte gonata en même temps kadi wurata ko umma ina wawi wurde ha heeɓoye duuɓi joyyi ɗum sendi kañum buubu ndew nguɗum ɗo e buubi kadi ko nguutu wonata donc mi wi moon ene wawi ɓoccinde ɓoccode ujunnaji ɗiɗi ɓoccode par ñalawma ɗum ko différenciation maggo ɗum kadi ko mbaw koye majji hono ko ɗeesi wayde kanko ngu jogui ko couleur bronze noon so ƴeewi ha nder sata wonde ko hunde abbinɗe wonde olde quoi c'est à dire ko woni ɗeesi wadene jake ni yiyata ko noon ɗum wayata quoi en quelque sorte quoi donc ganden kam noon wadde ko ɗum woni gurdam ñaaki kadi mbaɗirta produire limbam kadi ko ɗum woni gurdam mumen kadi ko nguur tan woni hen nguuru kadi limbam ɗam ɗi waɗa ɗi produire ko pour dañde hen ɓiɓɓe en même temps mais aussi que pour so yeehi ha ɓooyi ɗi natta e nder koye majji ɗi natta e nder ɗum ɗo wiyete nder cuuɗi majji ɗi mbawa wurde so ɓuuɓol ari tawi jahata par ce que nden piinde ala leɗɗe wona hitande fof wona saaha fof piinde ina waɗi saaha tan mbo pindata kadi koɗi mbawata ko fewdirde limbam ɗam wawata yaltude tan koye piindi so piindi ala noon ɗum noon wadde ɗi mbawata nattude koye nder ɗumɗuji majji hono wiyete nder niche majji nder riche majji ɗi guura toon ɗi guura limbam majji ɗi gona yettade généralement ɗum kadi no famni par ce que on jii sen gaare hono wiyete kadi ittude limbam no wiyete kadi jumde ñaaki sa jumi ɗumen
so wonno mbaɗɗa sa yawnaki tan jartoto affaire o haala charge haala ɗum donc ce qui veut dire que wadde ko kalɗen ko ina yaade réalité mo jiiɗen o ok Allah jarama on jarama merci beaucoup